عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jalal hey joni kalantaɓe ko alhaali dental no wuuri ni wona yi kolla be dental jeewna ɓe ganda futture ɓallima o saaha fof ɓe jeewna ɓe jee la bokko ɗo ana ɓe jee mbadiji ganda daka ko joni yahata inchallah joni fuɗɗoto daka ɓota fuɗɗo inchallah ko soira fuɗɗata ɗon soko futture soira nodde taw ɓota nodde inchallah eyi ko ha andi tan kam daka ko hande fuɗɗoto caggal futur tan on kadi daka fuɗɗima hande daka fuɗɗima inchallah inchallah joni ɓe gari bare goto goto jiida cente ɓe gara jen bisimillah. assalamu aleykum warahmatullahi taala wa barakatuhu. bandiraɓe on calminama on juurama on jettama on manama alhamdulillahi rabbil alamin ene wonno Allah en gari e dow jaam en tawi jaam alhamdulillahi rabbil alamin eɗen ñaagui Allah subahanahu wa taala kala ko duwaɗo yo Allah jaɓanen goto fof no ummi nokkuji no gari ɗo no acci kala hunde acci foof ari to ladde mere ar ɗaɓɓude hen ko ɗaɓɓete ko alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno ceerno men ceerno Tidiani Ba mo ceerno Moussa radiyallahu taala an o ummima Madina o ari ga to Daka ga yettima Daka ga alhamdulillahi rabbil alamin omo heblo pour yaltude julde futuru on saaha Daka fuɗɗo so on saaha haali yewte ko addi en Daka holko woni Daka alhamdulillahi rabbil alamin joni futuru yoni aɓe noddina futuru yoni e noddina on saaha so noddinama inchallahu taala on saaha juulen futuru so en juuli on saaha ceerno waajo no foti waajirani on saaha wirde inchallahu taala joni keɗen ha noddina inchallahu taala yo Allah walle en lawren joni futuru noddinama heddi ko yimɓe ne cabbi ceerno yalta on saaha yimɓe juuɗe futuru so gasi juulede noon on saaha waɗe yewtere so gasi yimɓe birda kadi gayni kadi kalane ko batte e golle Daka ɗe inchallahu taala gulangal e wasifa o inchallahu taala alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno ko ɗum woni Daka ko ɗum woni nafoore Daka on saaha en keɗɗa tan ceerno juula futuro inchallah on saaha o waajo dental ngal ko woni Daka holno Daka sifori kadi hay goto majjani Daka sifori kono ko wasiya tan e wasiyade men ganden ko woni Daka e rentinde men kadi ko gueɗe kewɗe poɗɗe rentede hen ɗe inchallahu taala ɗo saaha eɗen jaaha eɗen keeɓi to eɗen juula futuro on siti gonɗe fof en calmini en juurima ñagui yafiya en kadi bisimilla kala ko woni ɗo e Daka hay hunde humpatama inchallahu taala yo on jarama alhamdulillah Daara TV ba jarama sallallahu alaihi kadi gabbanen dow ƴeewen ɗo joɗɗen mbawen jooɗo tan kadi kuccinen haddara Allah birna kadi o addi ko addi hen ko gollal ngal kono ɗo joni gollal sowa taw sabi eɗen filma tan haade gollal ngal fuɗɗa taw tata fuɗɗa so fuɗɗa taw enen mbaɗa tan haalanɗo seeɗa ha ceerno ara joni ƴeewe tan nokku ɓurɗo fewnitade mbawen jooɗade ɗon beele mbawen yiide ko watte ko inchallahu taala joni kam eɗen ƴeewa nokku hen ɗo joɗɗen
ɓurata labtude mbawa jooɗa ɗon ha mbawa firintade wasifa sona golle mbawan tawtere wasifa o oɗon daara wasifa o waɗi ha jalla inchallah taala ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah yahi ali kaw Sénégal alhamdulillahi bil alamin on jarama wassalam